A jonnay lan, jonnitay lan teŋe ko mi teŋirno maa kon. Si innaama non teŋe, wonaa ko hiwraa kon ka juulirde ñande dewgal ngal humetee. Kala fereeji waɗaaɗi ado nden ñande, e ko jonnaa kon nden ñande fow ko konti teŋe. Ɗee kaɓɓe goro ko haɓɓetee. Si dolokke baaba waɗaama, si tiggaare yaayira waɗaama, si tiggawol jaaja waɗaama, si paɗe gore waɗaama, e valise on, o fappu makko, o ñonnget, watti e ko hiwretee kon non ñande dewgal ngal humetee, ɗum ɗoo fow ko kontaa ɗum ko teŋe. Gorko on no waawi wiide, "Ha, jooni, tigi on, si tawii mi jonnitete hoore ma, haray ɗum ɗon a jonnitay lan ɗum ɗon, mi heɓa ko mi fuɗɗora min kadi ɗaɓɓugol goɗɗo." Ɗum ɗoo no tabiti ka deftere men, ka Alqur'aana meɗen, no tabiti kadi ka sunna Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam. Ɗen anndi o sonnaajo Saabit ibnu Qays, radiyallahu anhu, ibnu Sammas, oo ɗoo sonnaajo moodi makko mettutuno mo ɓaawo ɓe wuurdi dumunde. Sonnaajo on ari ka Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam, o wi'i, "Nelaaɗo, moodi an o, o mettitiraali lan sabu diina makko maa jikku makko on dey. Kono mi yiɗaa wonde keefeero ka nder diina." Maanaa, holli wonde si tawi ɓe wondi, o waawataa mo waɗande ko diina kan wi'i yo waɗan mo kon. Kanko o konti ɗum haray ko keeferaagal, maanaa haray ko yeddugol Alla. Tawi si ɓe wondi o ɗoftotaako mo, jonnitaa mo haqqeeji makko ɗin, o ne'antaako mo, o yanngantaako mo, o dankataako mo. O konti ɗum ko e keeferaagal, maanaa konti ko dullugol. Nelaaɗo maaki, lannditii mo kanko sonnaajo on, "Ataruddiina ilayhi hadiqatahu?" Hiɗa waawi jonnutugol mo jardin ko o teŋirno maa kon? Qalat, "Na'am." O inni, "Hii, miɗo waawi dey, mi jonnitay mo." Nelaaɗo maaki, "Awa." Ɓaawo moodi makko ari, Thabit ibnu Qays ibnu Shammas, Nelaaɗo holli mo ko ɓeyngu makko holli kon. O wi'i, "Nelaaɗo, min miɗo yiɗi mo. Min himo welammi. O mettitaa lan hannde, o mettitaa lan janngo kadi. Jooni mi faalaka men seeɗa." Nelaaɗo maaki, "Sonnaajo on, accu wondon." Sonnaajo on inni, "Ene, a jeejay kaa a yamiray?" O inni, "Oowe, mi jeejay woni." O wi'i, "A, mi wakkilaaki." Laaɗo maakani moodi makko, "Aqbilil hadiqa wa talliqha tatliqa." Ƴettu jardin on e juuɗe makko, accitaa mo. O waɗi ɗum. Enen on tigi innay mi accitata, mi faalaaka, ko fii honɗum ko mi faalaaka e huunde, min ko mi faalaaka ko men wondu. Akhi o faalaaka yo wondu. Ko honno watta? Kanko o wi'i jooni o tottike hoore makko, be o hetta hoore makko e juuɗe ma. Inna abadan, si worɓe 100 ƴettoyi mo, ko ɓeyngu ma ɓe ƴetti. So o wuuri ɗo duuɓi 100, haray ko ɓeyngu ma jooɗi. A accitata few, o faalaaka ma few. Naa non. Ɗa waawi wiide, "Awa jooni ɓay min mi bonna," o wi'i mi mettitii mo. Yo addanan ɗo fereeji ko mi wannoo kon. Ko woni on tigi haana ƴantude o, ko ñaameteeji ko ñaamanoo kon, ɓay ɗum ɗon ko bolondaaji ɗin fof ñaami. Ko siɓɓe e yiɓɓe cende ɗen fof ñaamiri. Kono noon valise on, e ko waɗanoo toon kaɓɓe goro fii yo welu, e haɓɓere goro bolonda watta ɗon 400 000, 500 000, doomir ɗum du'a, ɗum waawi kadi ƴantugol ɗum kadi doomir ɗum haqqe. Adde ko doomir ɗum haqqe jooni, na doomir ɗum du'a. Ɗum ɗo no newna. Kono noon no ittintinna daganaaki gorko on ka ɓeyngu makko mettita mo haa gayna o inna, "Kono en huuwondiray. Mi jogoray mo ɗo joge bonɗe haa tawa mi hettay ko mi ittunoo kon, fereeji ko mi ittunoo ko mi hettay ɗum." O tawa wonataa ko o torto hoore makko, mi ina ɓaawi ko an torti hoore ma. Awa jooni a adday huunde kaari, huunde kaari. Hada la yajuz. Si tawi ko an gorko on woni faalaaka sonnaajo on, wi mi acciti ɓayan, accitugol ko ka junngo ma woni. Kono jogagol mo ɗon, fii tun letta mo ɗon haa o innoya, "Ɗum ɗo jooni acce, kono honɗum mi watta haa mi hetto e juuɗe mooɗon?" E a adda e ɗuma. Valise on, a adda e ɗum ɗa e ɗum ɗa, a adda e teŋe on. Sinaa ɗon haytataako ɗo. Mi accitata, mi jogataako. Ɗum dagaaki no harmi. Zulm. Hannde ɗum no heewi, tooñeeji ɗin no heewi ka galleeji. No woodi woɓɓe goo tawa debbo o mettitii ɗum, ɓe waɗa mo golle bonɗe haa tawa sonnaajo on tawa waawataa wonde ɗon hannde kadi. O wi'i mo yaaka mawɓe makko ɓen tun. Gorko on e mawɓe mum ɓen gaa ɓe yirida ɓe jombana mo. Ɓeya to habbo, habbo, a kanko o heɓi jomba, ko honɗum hannde kadi? Ɓe na on arata, mi alaa tan. Min jooni alaa tan. Na feno ko ƴamaynoɗaa law. Ɓe to ɓe rewa rewete ɗen fof ka, si ɓe arani mo, o suuɗo. O haɓɓitaaki jonnutugol, himo anndi o faalaaka debbo on few, o heɓi goɗɗo goo mo faamondiri. Ya akhi, hul Allah, accita oɗo kanko kadi, libéra mo, kanko kadi no gasa heɓa e goɗɗo goo mo o nanondiri. No Allah okkiror ma goɗɗo goo, no ta on tanginɗa on ɗon no servude ma ɓuri ko oya servani ma kon, kanko kadi no gasa heɓa e goɗɗo goo, wano non. Ɗum ɗo, o wi'i, "Walil mar'ati", no wodani sonnaajo on, "an taftadiya", nde o sottitorta, "min zawjiha", immorde e moodi makko, "bi sadaqiha", teŋe makko on, hara ko teŋe on tun. Aw aqalla ma gaani muɗum, hara timmal teŋe on fuu. Aw akthara ma, ko ɓuri teŋe on fuu. Imam Malik no maaki nokku goo, ɓaawo landaama ene, no sella ka on tigi ƴanta ɓeyngu muɗum ka ɓoorondirgol ɗo ɓuri ko o jonnunoo mo kon. Imam Malik wi ka dagagol no dagi, kono haray ko dugula. Ya ƴantu mo ɓuri ko jonnunoɗaa mo kon. Ɗum ɗo ko dugulayaagal. Woɓɓe goo wi dagata ko few, ka on tigi ƴanta mo ɓuri ko waɗanno mo fere kon. Ɓuri teŋe on. Kono ka dagagol no dagi, kono non ara on tigi ko dugulaade, haray ko wiyetee muru'a e wafa. Haray o alaa ɗum non few. O wi, "Idha lam yakun an dararin biha." Si ɗum ɗo wonaali hara ko lorrugol mo waɗi o ƴanti ɗum ɗo. Maana tampingol debbo on, sonja mo, jogoo mo joge bonɗe, fii yo hettutu ko ittuno jonni mo kon. Si ko ɗum non hara dagaaki, haray ko o ñaami kon ko suhtu, ko haram. O ñaamiri ɗum e hoore zuur. Himo anndi o faalaaka debbo on. O tampina mo haa o hettita ko o ittunoo kon e juuɗe makko e hoore, o dakumitike e makko, o firti wudere makko nden. Ɗum ɗo haray no harmi. Fa in kana an dararin biha, raja'at bima a'tathu wa lazimahu al-khul'u. Si tawii le ko e hoore lorra, debbo on ittiri jonni mo, ko ɓaawo imo tampini mo, imo sonji mo, o faalaaka mo, o dankaaki mo, jonnitaama haqqeeji makko ɗin. Kono debbo on tawi waawataa hettugol ɗum, so hettugol hoore mum sinaa jonnu mo. O jonnii mo, o hetti hoore makko. O wi, haray raja'at bima a'tathu. O yiltitoto, o hettita ko o jonnunoo mo kon. Laawol honngol? Jooni heddii ko qada'an, ka ñaawoore. Jooni yaa o wullito hoore makko ka justice, ka gendarmerie, ka police. Ɓe nannga mo, ɓe wi'a ko honɗum waɗanɗaa ɗum, ɓe ƴetta ɗum e juuɗe makko, ɓe jonnita sonnaajo on. Te wa lazimahul khul'u, haray ɓooragol ngol kadi le, ɗum waɗɗike gorko on, haray timmiino. Si tawii debbo on no ƴoƴi, hara jooni ko leydi sariya. Si tawii gorko on lorrii mo haa tawi faalaaka mo, o inna moodi ɓay on faalaaka lan, accitee lan. Mi accitataa ma. Jooni ko honno mi watta haa accito mi? A valise on, artira e valise on, artira e teŋe on. Fuu a waɗa e foppu ɗo. Ñande waɗa ɗum, wonde ñande a waalta ɗo. Debbo on no ƴoƴi, tawi ko leydi ñaawiroori goonga, yo ndaaroy ka o rewata ɗon fop, o adda, o jonna mo. O inna gasi, hii, jooni en ɓoorondiri, hii, en ɓoorondiri, jooni yow. Janngo o addoya plainte. Awa, justice on no nodde. Ɓe ara noon ɓe, naa ko e hoore on ɗum ƴettuɗaa ɗum ɗo. E hoore a yiɗaa mo. A jonnitaa mo haqqeeji makko ɗi. Ɗa tampini mo. Ƴanta mo kadi ɗum ɗo. Addi ɗo. Ɓe jatta ɗum haa ɓe gayna ɓe jonna debbo. Khul'u on heɓike, alhamdulillahi, ko ittano kon kadi hettike. Wal khul'u talqatun la raj'ata fiha illa bi nikahin jadidin bi ridaha. Ngol ɓoorondirgol ɗo, ɗum ɗo ko cergal ngal tawata yiltitagol alaa e maggal si wonaa hara kadi ko dewgal humaangal kesal tawa kadi debbo no weltori. Si en wi khulu on ko talqa raji'iyya, haray kaka ñalli ɗon waali. Haray sottaali few. Si tawi en wi'i, si debbo on itti goɗɗum jonni mo kanko gorko on, o inni, "Awa mi accitiima, coggu ko ittuɗaa ɗo ko." Tawi kadi mo waawi hettugol mo ɗon kadi, hay si debbo on yiɗa. Haray ñande o ko accitugol hetta. Ko ittingol mo, accita mo, artira mo kadi. Haray haa jooni ko debbo on faalnoo kon heɓaali. Debbo on ko faalaa ko sottaade juuɗe makko few. Naa ɗum o faalaa, naa ɗum o ittiri mbuuɗi. Si tawi haa jooni gorko no jogii haqqe hettugol mo hay si o weltora, haray haa jooni sottaali. Ɗum sinda si debbo on taw jonnu mo e huunde, o jooɗo o fanka. O yondinono Allah hoddiro makko ngo. Ɗum waɗi ɗo, si tawi tun o itti gonngel, ko ngel fanɗi o, ɓe négocie e hoore ɗum, o gorko jaɓi accitirgol mo e hoore ɗum ɗon, haray ngal cergal ɗon, hay si ko aranal ngal non, haray gorko on waawata hettutugol o debbo hannde kadi, hay ka nder edda ɗon, si wonaa hara o ƴamita, o ƴamutumo e mawɓe makko ɓen, mawɓe ɓen lanndo inna, "Ii, no welanmi." On tumaati dewgal ngal hume, o waɗa teŋe. Seede ɓe waɗa no gertano noon law. Maana jooni no waawi debbo on o ɓooro e juuɗe moodi makko. O yaha. O naata edda. Wono yaha, gorko on tawa jaka, du suudu yaaji. O gasa ɓe fof ɓe niisitoya. Ni gorko on wona e geewagol. Tawa debbo on kadi faalaama. Ena, yo o yaano araali. Ena, yahana ka sali. Ena, artaali raɗa. Jooni si ɗum waɗoyi, haray ko honno ɓe yiitidirta ɗon, hara na yo ɓe moƴƴin tun hakkunde maɓɓe, o wiya moɓa pawlo muɗum ara. Ɗo haray ko mawɓe ɓen jooni wona e fewteede. O ɗo, men ɓoorondiri, kono men tigi tigi on men yewtidi ga, men taw fii koye ɓikkoy. Koye gasata mo wonde weeya, weeya hakkunde amen. Jooni mi faala yon okkitan mo kadi fahin. Ɓena jooni landoɗen mo. Si mo yiɗi menen bali ala. Ey, na awa honno moodi ma do ari ɗo wo kadi, wo mo falta ma. E awa ella ala. Ey, jooni hara mi miɗo jaɓi, miɗo weltori. I mi yewti ɓe maaki hannde kadi ɓe wattata ko ɓe wanno ko. Awa. Jooni, makko baaɓe tumbondira. Inne ko honɗum Allah arsuku ma e teŋe. O inna ko huunde kaari. Ey, na amen resinima mo. Dewgal ngal du'e ɗo. O watte e sokeje makko. Ay, si peera waɗaka. Kono ɓe ɗum, ɗum ɓe rewe ɗo. Jooni noon, o hul'u ɗo yarli, o hul'u ɗo ko kontete. Si tawi o wi'i tun jooni, "Khala'tuki, ma fadaytuki, ma bara'tuki." Hara na talaqtuki, na talaqo wowli. Ko kontete ko cergal, ka ko fasakh, ko firtugol. Ɗi cergal no ton, firtugol kadi no ton, fasakh. Si en wi'i ko fasakh, haray ɗum ɗon kontataake e cerle ɗen. Ɗe gorko marno ɗen tati. Si en wi'i ko talaq, haray ɗum ɗon kontete. Maana so o accitino ɓeyngu makko nde wootere, o artiri. O acciti kadi o artiri. O ɓoorike mo. Si en wi'i ɓooragol ngol ko cergal, haray o harmi e makko hannde kadi négociation alaa ɗo e gorko goo ƴettitoyde mo. Si en wi'i ko fasakh, en wi'i ko firtugol, haray himo waawi mo artirde. Kadi fay mo waawi ƴamtude mo, ɗon o jomba mo, hara gorko goo lombaaki. On wi'i ko ɗum samaratu khilaf. Ɗum woni samaratu al khilaf. Jooni noon jumhur en no wi'i, kañum ko talaq. Imam Ahmadu e riwaya makko, o wi'i ko fasakh kontete. Woɓɓe goo inni, si tawi o wowli, o wi'i ko talaq, kontete ko talaq. So o wi'i ko fasakh, ma ko khulu, kontete haray ko fasakh. Ibnu Qayyim no yewti fii muɗum moƴƴi, kono kanko o sembini, kanko Ibnu Taymiya, ɓe sembini wonde haray ko fasakh kontete, kontaake talaq. Ɓay tun o ittu gonngel, kanko debbo on, o ittu gonngel fii hettugol hoore makko, ɗo e ngal cergal mahangal e hoore ɗum ɗo, ngal ɗo kontataake cergal, wasi tawi ko gorko on tun ko marno kon, acciti sonnaajo on. Ɗo haray ko kontete ko khul'u, ko kontete ko fasakh. Naam. O wi, haray o wawata hettugol mo ɗo illa bi nikahin jadidin bi ridaha. Joni o khul'u ɗo, o khul'u ɗo no jogi ñawoje. O khul'u ɗo no jogi ñawoje. Wiwɗen, joya ñawoje muɗum, on tigi o wawata hettugo sonnajo on si wona agdu goɗɗo go. Ko ɓuri sellude kon wiɗen haray, ɗum ɗon kontatake e accitale ɗe. Sina hara on tigi wi'u ko bi lafdi talak, "Tallaqtuki, anti mutallaqatun." Ɗo haray ɓay woni lafdu talak, ɓuri sellude kon haray kontete ko talak, ɗum ɗon kontete e limoreji talagu makko. Joni noon, fiilay ko o edda makko on, kanko o ɗo accitaɗo e hoore o alhaali ɗo, e hoore o yoɓu. Kanko kadi edda makko on e edda ɓe yato ko gotum, ko selli kon haray, ɓuri sellude kon e karama ko ɓen, kanko ko istibra o waɗete. Istibra bi hayda wahida. Yani ndaare tun si tawi i ha o fiilo nde wotere. So fiilike o laaɓi nde wotere, haray gasi. Alhamdulillah. Amma si ko talagu wiɗen, o ya talagu to hara ko gorko on tun gollitiri veto mum on. Gollitiri haqqe mum on fi accutugol. O wi o accitimo, ɗen andi ɗon haray edda on, si tawi ko yi'o ƴiƴam fiilayeru, haray ko yi'ugol ƴiƴam laabi tati, ma konten laaɓe tati. En aroye mum, inchallah, e darsu meɗen, no gasa o ɗo ma aroyo on. O wi, "Wal mu'tagatu tahta al abdi laha al khiyaru an tuqima ma'ahu aw tufariqahu." Debbo korɗo nu wonnoɗo e ley jiyaaɗo kadi. Korɗo e jiyaaɗo no jombiniri. Korɗo on rinɗa. Imma jeyɓe ɗum ɓe rinɗina ɗum tun fi Allah. Ma jeyɓe ɗum ɓen heɓa kaffara, imma nandingol, ma kaffara wondore, ma kaffara wargo, ɓe rinɗinira mo sabu ɗum. Ma o sottito e juuɗe maɓɓe, ha o rinɗa. Ɓe innawa hande a rinɗi. Jon noon himo e ley dewgal jiyaaɗo. Ɓe wi lahal khiyaru. Himo jogi sungo, himo suɓina bayna an tuqima ma'ahu aw an tufariqahu. Himo suɓina hakkunde o wigol gasi Allah ala mi rinɗi kono joni e wonde ɗo, min ko mi dimo, an ko a jiyaaɗo. Miɗo ɓurma noon, kono mi wakkilike, mi nuɗɗinoto ɗo. Sabu ɓikkoy koy. No dagi ka wona ɗo, wiyatake joni ko ɓe seeda, ɓay kanko o woni dimo, oɗa ha joni ko jiyaaɗo. Himo jogi haqqe wigol, "No, min e wondata, min joni mi woni premier qualité, an ko troisiéme qualité." En feppodira few, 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 mi ɓurima martaba. Joni ko en sertu. Ɗo so suɓike yoɓe sertu, ko ɗon e ɗon ko ɓe sertu kadi. Haray modi makko jiyaɗo on ala konngol wigol, "No, no, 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 en seedata." Dalil muɗum ko hadisu Barira. O korɗo wiyetenoɗo Barira, o arno o tawi nene men Aisha radiyallahu ta'ala anha. O wi, "Nene Aisha, haray miɗo faala ya wallam mi sottito e juuɗe ɓe jeyɓe lam, min kadi mi wona dimo. Min kadi mi jeya hoore am." On to maati, nene Aisha wi, "Awa joni habbo si Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam arti, mi wodanay mo." Nelaɗo arti, nene men Aisha makani mo. On to maati, laaɗo maaki wallu mo. On to maati, nene men Aisha yeeti mo joni yo yahu landoɗaɓe ko jelu. Ɓe jonnete fiya hettu hoore ma. O yahi, o landoyi ɓe, ɓe wowli, ɓe indi ko ha sabakadi, kono noon haray hay ɗum wala on ko menen jeyi mo. On tumati, o ari o yetti ɓe, a inni ko ha sabakadi ɓe inni ko ɗum mi jonnata ɓe, kono noon haray soodulan wo kadi haray wala on, hay so on tigi rinɗinoyi mo, haray rinɗinina, haray wala won ko kamɓe jeyi. Law sallallahu alaihi wasallam, ɓay o yeetike mo ɗum, an maaki he, soodu. Innaɓe a probléme ala. Kono al wala'u liman ataka. O yahi o jonni ɓe mbuɗɗi, o hendi Barira, o rinɗini mo. Neɗɗo maaki al wala'u liman ataka. Ko rinɗinɗo o jeyi wala'u on. Ɓay noon o rinɗi, o wi modi makko, "He, ɗo no joni hande kadi en wondata hande kadi en ɓurdi. En ɓurdi few." Modi makko ari kan Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam inni Nelaɗo jeejanan o. Tamen seedu, Nelaɗo jeeji, o wi mi wakkilaki few. Si tawi ko farilla yamirore, ɗum ala ko mi wawi. Kono si tawi ko ya jeeji, mi wakkilaki. Nelaɗo maaki, na farilla de, ko si tawi ɗa faala. O inni awa gassa, ɓe serti. Ɗo holli wonde jeyaɗo no wawi jombude debbo dimo. Ɓayi Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ñinni jeeji oya, yo ɓe wondu ɗon, oya wonti dimo, oya ha joni ko jeyaɗo, ko yette sojo. Kono o, si tawi no daganoki, ka yette sojo jomba yette barijo, harayno, o wiyano noon no gasta, ɗum ɗo ta eɓɓu fiɗum ɗon, hande l'islam o taƴi hakkunde mum. Holli no sella, si tawi dimo on e mawɓe mum ɗum ɓe cippitike ha, e ɓe newni, haray ella ala no dagi. "Wa man ishtara zawjatahu in fasakha nikahuhu." Mo sooditi ɓeyngu muɗum, haray dewgal ngal firtike, ngal boni. Maana muɗum joni, dimo yaha ƴama korɗo goɗɗo. Ɓe huma dewgal, o waɗa teŋe. No ƴamirte non? Ko ɓeyngu makko, ɓe wonda ɗon. O andoya non, o ɓen ɗon hiɓe yeeyude mo. O ina joni he koye faala yeeyelan mo. Le joni oli e dewgal, joni faala yon yeeyan mo. Ɓeyna men yeeyima million 5. O ƴetta million 5 o jonna. Dewgal ngal boni. Joni ko honto arti wonti milkul yamin? Li anna milkal yamini aqwa min milki zawjiya. Sabu jeyirgol mo ka jungo ñaama ko ɓun ɓuri jogaade doole e ndi jombugol mo. Fo himo daganimo koy. Kono ko ɗa ɓuri, puisque ka dewgal, no wawi ñande goo o inna mi faala kama fes, joni tigi on accita. E hin ɗum ɗo mi hetta hoore am. Kono ka milkul yamin o wawata ɗum. Joni yo ƴettu ko ɓuri jogaade doole kon, o accita ɗum ɗa. Ɓay wawata wonde ko ɓeyngu makko, ko korɗo makko. Joni ko imma o wona ɓeyngu makko, tawa na o korɗo makko, ma o wona korɗo makko, ko na o ɓeyngu makko. Joni noon ko ɓuri fande ko yo ɗum noon buge. Heddo ko ɓuri jogaade doole kon, jeyal ɓurgal jogaade doole ngal. Wa talaqul abdi talqatani, wa iddatul amati haydatani, ma ɗum tuhurani. Cergal jiyaaɗo, kanko gorko on ko o mari, ko cerle ɗiɗi. So seeri o artiri, o seeriti ɗon, haray du o ndirama. Haa tuma goɗɗo goo jomboyimo, ma yi acci, ma accitimo, tawa na ko haldana, so o ƴamitoya kadi. Wano andi ɗen noon dimo, gorko dimo so o acciti ɓeyngu makko laabi tati, haray o wawatama hettugol sina tuma goɗɗo goo jomboyimo, ma yi accimo, ma accitimo, hara na ko haldana kadi. Jiyaaɗo on ƴetti konti feccere ko dimo o mari kon, kono ɓay dew tati gootum kun feccata ko inne cergal e feccere, timmintinna ɗiɗi on. Sina ɗum ko ƴettayno ko cergal e feccere. Ka filayeru kadi, ma ɗum ka edda, korɗo on, ɓay ko laawi tati, kono on tati ɗon feccata ko e hakkunde, wona gootum e feccere, gootum e feccere. Ɗon kadi timmina. Imma ko haydatani, ma ko tuhurani. Se ƴetti wonde ɓur'u on, gasa o addoya ɗum yeeso. Ɓur'u, ko ƴiiƴan ɗan wiyete ɓur'u, ka ko laaɓal ngal wongal hakkunde ƴiiƴiɗe ɗiɗi wiyete ɓur'u. No fecci hakkunde, teri hakkunde kamɓe karamo ko ɓen ɓorde ka sahabaɓe ha hewti a imma en. Feccere Wi'i ko wiyetee qur'u on kon tigi, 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 ko ƴiiƴan ɗan. Ɗum woni laawol Abu Hanifa ko ɗum wi'i. E woɓɓe goo, sahaaba buy kadi no yaari non. Ko ɗum ɗo Ibnu Qayyim, ko ɗum ɗo o jiccini kanko e karamokooɓe buy muhaqqiqun. Ɓe inni nde wonno itlaqul qur'i alal haydi jaa fi shar'i. Rasul sallallahu alaihi wasallam makan no oya sonnaajo wonnoɗo e sonsaade, o inni, "Da'i salata ayyama aqra'iki." Accu julde nden ñalormaaji ƴiiƴam ma ɗan ɗo. Aqra'iki, ñalormaaji ƴiiƴam ma, ƴiiƴam ɗan ari e ma. O ara, o haaloya ɗum no yeeso, inchallah. Idan, si tawi en ƴetti wonde haray ko laaɓal ngal konti woni edda makko on kanko, ko ɗum ɗon ko laaɓal ngal o eddinorta, haray ko laaɓe ɗiɗi. Ɗum si on tigi accitiimo, kanko jiyaa ɗon o accitii ɓeyngu makko, tawi ɓeyngu makko no laaɓi, ɓe yiɗaali ngal laaɓal ɗon, ɗon kontete go'o. So yi'oyi ƴiiƴan, o laaɓiti, woni ɗiɗi. Ka o yi'i ɗon ƴiiƴan, ñande o yi'i ƴiiƴan haray, edda on timmi. Fuɗɗagol yiigo ƴiiƴan ɗan. Si tawi ko ƴiiƴan ɗan kontuɗen, o accitiimo himo laaɓi. Woni ɗon o yi'i ƴiiƴan, ɗan ɗon konte go'o, o laaɓi. So yi'oyi ƴiiƴan ɗon, ɗon ko tuma o laaɓoyi si edda on timma. Annduɗaa ko tuma o fuɗɗi, sey wi jooni ko balɗe jeetato yiyata ƴiiƴan. Ko sendi haa ko ndin konngi ɗon ɗiɗi. Sey ko balɗe jeetato yiyata ƴiiƴan ɗan. Si tawi ko laaɓal ngal konta ñande jour makko arano on, ka o yi'i ƴiiƴan ɗan ka laawol ɗimmol, nden ñande haray edda on timmi. Si tawi ko ƴiiƴe ɗen kontuɗen, ko tuma o laaɓoyi, ɗon ɗen balɗe jeetati, annduɗaa ko le premier on, haray edda on timmi. Ɗa haray ko ñande balɗe jeetati on, ko nden ñande ka o laaɓoyi ɗon, ñande jeetati on, ko ɗon haray edda on timmi. Ayi différence hakkunde muɗum, période ƴiiƴan ɗan. Ɓeeɗa wi ka fuɗɗoode, ɓeeɗa wi ko ka lannoode. Ɗo zahiriyankooɓe ɓen kamɓe ɓe ƴetta ɗum ɗo. Zahiriyankooɓe ɓen e seeɗaaɓe e karamokooɓe. Si wonaa tawde ɓe wowluɓe to sahaabaaɓe fayda ɓe fof ko ɗon ɓe yaari, hana ko ngol konngol ɗon ɓuri jogaade doole. Wi'ugol wonde ka cergal, ka fiila, ka edda, fof ko gootum no fota ter hakkunde dimo on e korɗo on, no jogii maana. Jogii maana moolanaaɗo. Ko waɗi? Ko edda waɗira kon fii muɗum, fii anndugol si ranga on no laaɓi, alda e ɓiɗɗo, ɗum senta hakkunde dimo on e korɗo on. Ka ƴettugol reedu, ko watta haa on tigi heɓa kon. E période reedu ndu, ɗum ɗon sonnaaɓe ɓen fof ko ɓe gootum. Alaa wi'ugol oo ɗoo ko ɓay ko yette barijo, oo ɗoo ko yette soojo. Fof no fota. Tan ɓay haray ko ɗum ɗon wona e darteede, senngo goo, fii kala ɗum ɗon tun, e edda on no toon senngo goo ko ta'abbudi, no woodi senngo goo ko no jogii maana ko anndugol mode o, o alda e reedu, si tawii ko fewndiiɗo e ƴettugol reedu. Haray maana on ɗuuɗaa ko seddi e muɗum. Kono masala on, mo ndaari mo taway kibaaru ko ɗum ɗa ɓe inni, on tigi ko e fanko buɗe. O wi wa kafaratul abdi, kafara jiyaaɗo on, kal hurri no wayno dimo, bi khilafi maani al hududi wa talaqi, no serti e maanaaji hiddeeji ɗin e maanaaji cergal ngal. Ɗo kadi o ta yette sojo on, o sikku ɗo jooni ɓay haray ka cergal to waɗanaama feccere ko dimo waɗanaa kon, korɗo waɗanaama feccere edda ko fayda konti feccere edda ko dimo on eddinoto kon. O inna kadi jooni haray si ko kaffara kadi, si innama jooni on ti waɗi kaffara ka hottono lebbi ɗiɗi jokkondirɗi kanko lewru wotru o hoorata. Maa ka wiyano, eyo, ko yo ñammi miskinɓe 10, jooni kanko miskinɓe njowo o ñamminta. Maa ka innano yo hooru balɗe tati, yo hoore balɗe tati, jooni kanko ko balɗe ɗiɗi o hoorata, nde wonno ñallal e feccere hoorataako, o e feccere ñallal hoorataako. Wi ɗon on alaa ton, ɗon ko no timmitis, ɗon ko tew e tew. Ka dimo on qiisa o, kanko jiya ɗon kadi ko ɗon o qiisete. O wi no serti ka maanaaji hiddeeji. no fottana kan wonde korɗo. Hidde makko ka zina ko feccere ko debbo dimo bonɗo nden bonnere ɗon hiddetego. Debbo dimo mo jombaka, si o waɗi zina, ko lewru jelo foccete, ko lewru 100. Bil ijma, si ko korɗo waɗi ɗum, ko foccete ko feccere. Fa alayhinna nisfu ma alal muhsanati min al azab. Ɗo kan ko hunde fottanade bil ijma. Korɗo on ko lewru 50 o foccete, feccere. Jiyaɗo on wowlaka fi muɗum. Kono ɓe waɗi qiyas, ɓe inni jiyaɗo on e korɗo on ko gotu. Idan jiyaɗo on kañum kadi si waɗi zina, tawi o jombaali, kanko kadi ko yo focce lewru 50. Nde wonno ella wonɗo ka korɗo on, on kadi no ka jiyaɗo gorko on. Ɗo woni ka hiddeji. Ka hidde ko feccere, ko wawata feccade kon ko feccere. O wi ka cergal ɗo kadi ko wana noon. En jangi ɗo wonde cergal dimo ko jonna kanko ko okka ko cerle tati. Ɓe wi jiya ɗon ko feccere ɗum ɗon o jonna, ko nde wonno cergal feccata koye hakkunde, ɓeyni joni yo timmintinɗane ɗiɗi. Amma ka kaffaraji, kaffaraji ɗin o waɗay foppu dey, si o bonni ko o horirta lebbi ɗiɗi jokkondirɗi, o hoora lebbi ɗiɗi jokkondirɗi. Si tawi o bonni, o tawata ko balɗe tati o horata, o hoora ɗe tati non. Si ko ñammingol miskinɓe 10, ɗum ko wondugol yana e wondore muɗum, o ñammina miskinɓe 10. No dimo on gerta noon ka kaffaraji, ko noon kadi jiyaɗo gerta ka kaffaraji. Wa kullu ma wasala ila jawfi radi'i fil hawlayni min al-labani fa innahu yuharrimu wa in massatan wahidatan. Ɓe wi kala ko hewti ka reedu muynowo on e nder duuɓi ɗiɗi makko, jibinegol makko duuɓi ɗiɗi timmude, immorde e ɓiraɗam, fa innahu yuharrimu, ɗum ɗon harminay, harminay hon ɗum. Harminay on muynuɗo ɗon, waɗay hakkunde on muynuɗo ɗon e muynaɗo on, haray harmi hakkunde maɓɓe dewgal. Ko noon kadi hakkunde on muynuɗo ɗon e ɓiɓɓe on muyninɗo, dewgal ngal saha hakkunde maɓɓe. Mana joni si on muynuɗo ɗon ko ɓiɗɗo gorko, kala muynuɗo on debbo ɗon mo o muyni, woni ko on mo debbo on jibini, woni ko goɗɗo goo to o muynini kadi, haray ɗon harmi hakkunde maɓɓe. On sonnaajo mo o muyni dagantaako mo. Yumma on sonnaajo ɗon kadi dagantaako mo. Ɓiɓɓe rewɓe on sonnaajo ɗon dagantaako mo. Bandiraaɓe on sonnaajo ɗon dagantaako mo. Ɓiɓɓe bandiraaɓe on sonnaajo ɗon kadi wona non. Haray harmi, ko ɗum ɗo faanda harmugol ngol ɗon. Si tawi on muynuɗo ɗon ko jiwo, muyni on debbo ɗon, haray ben on debbo ɗon jombata ko jiwun ɗon, ɗum woni joni tanirahum makko. Haray ɓiɓɓe on jiwo ɗon worɓe, ɓiɓɓe on debbo ɗon mo muynin ɗo on, ɓiɓɓe makko worɓe ɓen jombata ko jiwun kon o muynini ɗo. Wa halumma jarra, ko wana non non, ko wana non non. Kanko o wi ɗo, "Wa in massatan wahidatan," hay so ko muytande wotere. Massa ya mussu, massatan. Ko siɓande wotere, maɗɗugol nden, nde wotere. Ɗum woni massa. Poɗande wotere, woɓande wotere, hay si ko ɗum ɗon. Ɗum ɗo woni madhab Imam Malik on. Kamɓe ɓe yaari wonde muyningol ngol ko waɗata ha harma hakkunde muyninɗo on e muyninaɗo on, ko yo ɓira ɗan ɗan yo hewtu tun ka reedu paykunkun. Kono noon ko e nder duuɓi ɗiɗi, o waɗi tagidu hawlayni. Ɗo e nder paykun ɗo e kum feƴƴude duuɓi ɗiɗi, si ɓira ɗan sonnaajo hewti ka reedu makko, ko ɗan fanɗi wo, ko ɗan fanɗi, hara ɗan woni sabu harmugol hakkunde maɓɓe. Woɓɓe goo inni ko muynalle tati. Ɗum no filla e yoga e taabi'ina en, e sahaabaajo gooto mo mi yejjiti innde muɗum, e zahiriyankooɓe goo ko noon ɓe ƴetti ko muynalle tati. Ɓe ƴettiri dalil wonde tabiti e Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam o maaki, "La tuharrimu al-massatu wala al-massatani." E riwaya goo o wi, "Wala al-imlajatu wala al-imlajatani." Massa ko wiɗen kon ko woɓande. Imlaj fahin ko maɗɗagol e endu ndun pooɗa. Wo maɗɗande wootere harminta, maɗɗalle ɗiɗi harminta, maana muytanɗe ɗiɗi harminta. Mafhum mukhalafa wondi si ɓuri ɗon, ko wonde harmine. Ko ɓurata ɗiɗi on ko tati. Ɓeni ko ɓorde ka tati, ɓay tun lan maaki wootere nden harminta, ɗiɗi on harminta, o fanki ɗon, holli tati on harminay. Imamu Shafi'i, taban ɗum ɗo ko riwaya Imam Ahmad, wonde muynalle tati, ɗum ɗon haray harmini. Buy e muhaqqiquna ko ɗo ɓe ƴetti. Woɓɓe goo wi ko muynalle jowi. Imamu Shafi'i e Ahmadu ko ɓuri feeñude kon e konngol makko ngol, ɓee ɗo wi ko jowi, muynalle jowi, ko yo muynu o tutta, tuttana hoore makko. Wona kadi o muynita, o tutta. Wona kadi hara na goɗɗo tuttini mo dey, kanko tuttani hoore makko. O muynoya kadi o tutta haa timma laabi jowi. Si ɗum waɗi, haray on ɗon kontama nene makko. O ƴetti dalil wonde, e ma Aisha no maaki, "Ashru rada'atin ma'lumatin yuharrimna, aw kana mimma yuqra'u ashru rada'atin ma'lumatin yuharrimna, fa nusikhna ila khamsi rada'atin ma'lumatin yuharrimna, wa tuwuffiya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wa huwa mimma yuqra'u." Nene men Aisha maaki no jiyano e ko cippino ko Alqur'ana no jannge, wonde muynalle 10 anndaɗe ɗe harminay. Ɗen ɗon monta artira jowi, muynalle jowi anndaɗe ɗe ɗo harminay. Wo Nelaaɗo faati ɗum ɗo tawi no janngeede. Maana woɓɓe goo anndaali lafzu on montama. No gasa ɗum ɗo ko e ko sakkita monteede kon ɓaawo e ngurdam Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo faati, hay woɓɓe goo anndaali no janngo no sikkude montaaka taw. Kono taban no wona e Alqur'ana jeeya. Ɗum ɗo wota Rafida ɓen ƴettu ɗo, joni, donc, joni woni goɗɗum ngo ko monta, hande Nelaaɗo accuno ɗum ko Alqur'ana, ɗum tawi montama. O woye, na goonga. Kala ko Nelaaɗo accuno ko Alqur'an, ɗum ko Alqur'ana. Montataake few, alaa jogiiɗo haqqe montugol so wonaa Allah. Ko Allah monti kon e Alqur'ana ko fewndo ngurdam Nelaaɗo ɗan tun. Jooni noon no waawi huunde nde monte taw sahaabaaɓe goo anndaani. Ɓe hara ɓe janngano ɓe, "Awa, kono ɗum montano, o aya montano, o ari hewtaali ma." I fii hari hewtaali on tigi, hewtugol mo ngol, anndugol mo wonde oo ɗoo aya montaama, no waawi wonde ɓaawo Nelaaɗo, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kono aya on kam montataake ɓaawo Nelaaɗo, sallallahu alayhi wa sallam, faatike acci himo janngeede. Ɓee ɗoo ɓe wii ɗum ɗo woni dalil on wonde muynale ɗen jowi, ɗee ɗoo ɗe harminay. Ko ɓura tanƴineede kon no selli, ɓuri sellude kon ko wonde muynalle tati anndaaɗe, ɗee ɗoo ɗe harminay. Ɓay mafhum mukhalafa on kan lan maaki ɗo muynande wootere harminta, muynande ɗiɗi harminta, maɗɗande wootere harminta, maɗɗande ɗiɗi harminta, e siiɓande wootere harminta, siiɓal ɗiɗi harminta, o hatti ɗo, holli wonde si feƴƴi ɗon haray harmini. Ɗum ɗo ɓuri lollude. Amma Imam Malik, mo wondi e ɗum ko filla e fillade Omar ibn Khattab radiyallahu ta'ala anhu, e sahabaɓe woɓɓe goo, wonde si hewti tun, ɓiraɗo nan hewti ka reedu boobo on, no hewtiri wo haray harmi. Dalil maɓɓe on, ko ɗan maaki kon, "Yahrumu birrada'ati ma yahrumu bin nasab." No harmira sabu muynugol, ko harmirta kon sabu enɗan. O wi muynugol. O wi'aali ɗo ɗiɗi, o wi'aali tati, o wi'aali nayi. E dalil goɗɗo goo, sonnaajo goo ari tawi goɗɗo no jombi jiwo. O ari o inni, "Ah, ko ɓeyngu ma ni?" O inni, "Hii." O inni, "Inni arda'atukuma." Mi muynini on, accutu mo, mi muynini on onon ɗiɗo. O wi'aali ɗo laawi ɗiɗi, ma laabi tati, ma nde wootere, ma ɗum ɗo. O wi'i to mi muynini, ko mutlaq. Taban si tawino o na taqyiid on arnoɗo, haran ɗum ko goonga koy, haran ɗum on ƴetti few. Kono noon, ɓe wi al muqayyadu yaqdi ala al mutlaq. Ani, taqyiid on ko on ɗon, on jogii doole, on ɗon, on mutinay oɗa fes, am on. Al am yabqa fi ghayri mahalli takhsis. Ko ɓuri sellude kon ko muynale ɗen tati heɓi dow, ɗum ɗon harminay. O wi, "Wala yuharrimu ma urdi'a ba'da al-hawlayni illa ma qaruba minhuma ka shahri wa nahwihi." O wi harminta noon ko muynina kon ɓaawo duuɓi ɗiɗi. Pay kun kun ɓaawo kun feƴƴini ɓurni duuɓi ɗiɗi. Si kun muynoyi ɗon sonnaajo, harmugol wonata hakkunde maɓɓe kamɓe ɗon. O wi sina hara ko ko ɓatti duuɓi ɗin ɗiɗi. Duuɓi ɗiɗi e lewru. Ko pay kun mari ko duuɓi ɗiɗi e lewru wooturu pet, ma duuɓi ɗiɗi e balɗe seeɗa. Si kun muynoyi ɗon goɗɗo, ka Malikankoɓe ɓen ɗo, ɓe wi ɗum ɗon ma qaruba shay'a akhadha hukmahu. Ko ɓatti hunde o ƴetta ñaawore mayre. Ɓayde noon ɓatti duuɓi ɗin ɗiɗi, woɗɗaali taw, ɗum ɗo kadi harminay. Wano lewru. Ma ko nandi e lewru, mana hara hewtaali lewru seeɗa, mana ɓuri lewru seeɗa. Lewru e balɗe tati, lewru e balɗe joyi. Sabu honɗum ne sallallahu alaihi wasallam maaki, "Innama ar-rada'atu min al-maja'a." O anndu ko wiyetee muynan, ko si tawi muynugol ngol ɓiraana nan itta heege. Si neɗɗo woni moko ba, ñaamay bara bara, ñaamay ndappa, ñaamay foññe, ñaamay ɗum ɗo, kala ko hendi ñaamay. O ɗo ɓiraaɗam muyneteeɗam, ɗum ɗo ittataamo heege. O waata wuurugol ɗum ɗon tun. Baynama boobo mo hitaande wootere, muynugol ngol tun no waawi yonande mo. Nokku go o inni ko wiyetee muynan, koko tawata e janɗinay teewu on, sattinay ƴi'e ɗen, udditay tetekki ɗin. Ɗum moko ba tawi ƴi'e ɗen janɗino. Teewu fof alaa ko moko ba muynata ɓiraaɗam, ɗum ɗon ɓeydata fus e teewu makko. Janɗinta, sattinta ƴi'e hay huunde. Jumhur ulamaa'i ɓe yaari wonde muyningol njano ɗum harminta. Ɗum ko konnguɗi wono sahaabaaɓe njowo e taabi'ina bus e a'imma en arbaaɓe fof maɓɓe. Ko wonde muyningol njano waɗata haa on tigi harma. Maana jooni, suka si muyni jooni suddiiɗo, ɗum watta haa on suddiiɗo wona yumma makko ka muynan. Tawa hino harmi ka o ƴetta ɓiɓɓe on suddiiɗo ɗon. Ɓe wi jooni muyningol njano sellata ka on tigi tawi debbo on wona zu mahram, pay kun, suka on, sellata ko ya o maɗɗo endu ndun o muyna. Oɗo Salim, mawla Abi Hudhayfa, tawa no woodi wiiɓe muyningol njano harminay. Si njano kadi muyni sonnaajo laabi tati, ma laabi joyi, e wiiɓe ko laabi joyi ɓen, ɓe inni haray o harmi, ɗum ɗo no filla e sahaabaajo gooto e taabiinaaɓe goo. Ibnu Hazm no ari tawti ngol konngol ɗon e filla e makko goo. Ɓe wi oɗo Salim, mawla Abi Hudhayfa, ɓaawo njanɗi ko ɗon o neeton hari ko paykun. Yahi noon tawi o njanɗi jooni o woni suka. Sonnaajo Abu Hudhayfa on, o ari ka Nelaaɗo inni he, o wi Nelaaɗo, o wi Salim o njanɗi jooni o anndi ko worɓe anndi kon fof. O waawi waɗde ko worɓe waawi waɗde kon fof. Jooni noon o naatay, o yaltay ka suudu, ko galle, ko problème, ko ɗon wona ne'eede. Ɓe njogii hannde on problème moolanaaɗo hannde. Sukaaɓe wonaaɓe e ne'eede ka nder galle, rewɓe ɓen ko buumiiɓe, kono ɓe rentataako, hara no ukkondiri toon tun wa, no metti fii. Laaɗo maaki muynin mo. So a muynin mo, hara woni neene makko. Hara problème alaa, mo waawi naatugol, o yi'e ka tiggaaki. O muynini mo. Ɓurɓe ɗuuɗde, tawa ɗum ɗo qissa o hino selli. Kono ɓurɓe ɗuuɗde ɓen karamokooɓe ɓe inni ɗum ɗo, Ko huunde khas, huunde beru salim. Sabu ɗi hadis, fi en heɓɓinir ɗum ɗo e ɗi hadisaaji to, ko yen wi ɗum ɗo ko fi beru makko kanko. Nelaaɗo wanni ɓe ɗum ɗo fi kamɓe nden ɓitten ɗen nde iwu, on nawde makko fi mofte makko ɗen fof, o waɗirno ɗum. Laalla, ko ɗum ɗon ɓuri nanondirde fi en hawte e heɓɓinde hakkunde hadisaaji, ɓe Allah sallallahu alaihi wasallam maaki, "Innama ar-rada'atu min al-maja'a." E ɗin hadisaaji nandi ɗum ko hollata wonde haray muynugol ko konta ko muynugol ngol tigi tigi, ko muynugol bobo hara ko ɗum ɗon ngo wuuri. Ko en wi ɗum ɗo ko qadiyatul ayni, ko huunde fii ɗum ɗon tun, ber ɗum ɗon tun, kono heddi qaida amma on, ko wonde muyningol njano, ɗum ɗon harminta. O wi, wa qila wi'ama, wa shahrayn, ma hara ko lebbi ɗiɗi ɓeydi e hoore duuɓi ɗin ɗiɗi. Ɗum ɗon fof haray so on tigi muyni ɓaawo ɗum ɗon harmay. Walaw fusila qabla al-hawlayni fisalan istaghna fihi bit-ta'ami lam yuharrim ma urdi'a ba'da dhalik. Si tawi paykun kun entama ada duuɓi ɗin timmugol, o heɓi hitande e feccere tun, o entama, o watti ñamugol maaro. Joni ko maaro tun fayda o wuuri. Yahoya noon ha ɓaawo ɗum ɗon, si o muyninama ɓaawo ɗum ɗon, hara no wawa muyningol njano. Ka Malikankoɓe ɓe ini ɗum ɗo, haray harminta hande kadi. Ko waɗi? O yondinorino joni ñamete goɗɗum ngo harana ɓiraɗan ɗan. O ara hande kadi, kallaɗo maaki ɗon, "Innama rada'atu min al-maja'a." O wi, "Wa yuharrimu bil wajuri." Ko wi ko wujur, kono ko wajur. "Bil wajuri was sa'uti." No harma kadi, si tawi ɓiraɗan ɗan wona bobo o maɗɗaki hunduko ennu ndun pooɗi. Bal ɓiraɗan ɗan ɓira waɗa e miran hun, o hoƴa. Wajur ko hoƴegol, hoƴire ka hunduko, hunduko bobo on uddite, ɗan wancine ton. Si ɗan ɗon hewtoy ka reedu, ɗum ɗon kadi haray harmini. No wawi si ko maɗɗi o muyni, ko gootum. Was sa'uti, sa'ut ko wa idkhalu al-labani min al-anf, min al-mankhar. Ko hoƴirgol ka kinal. Si tawi, ɓirarna ka kinal rewna, ɗum kadi harminay. No wawi, joni ne, ko honno ɓiran rewnite e kinal? Ah, ɗum joni no woodi. Wonde raccord ji ɗi naɗo ɓe nadirta. Si tawi on tigi noon ni gata e hunduko ngal ɗum andi ɓe waɗa raccord o ɗo ka, ɓe naɓa ga, ɓe waɗa ɗon ɗuma ɓe pompa. No waɗe ka wattake. Ka labtan no waɗe, awa joni no wawi wonde. Si ko ɗon kadi rewnata ene joni, a ɓayno na ka hunduko o yariri. Joni ko kinal o yariri. Ɗum ɗon harminta ɓe wi hay si ko kinal o yariri. Si ko biberon waɗa, si ko serengo o yarnira, none wo no o rewnira, ɓiraɗan ɗan, ha ɗan hewti ka reedu. Ɗo Malikiyankoɓe ɓen kamɓe ɓe inni ɗum ɗo haray no haray harminay. Ko noon woniri le. Kono noon ɓe wiɓe laabi tati, ko ɓe timma laabi tati ɗin. Wiɓe laabi joyi ɓen kadi ko ɓe timma laabi joyi. Wa man arda'at sabiyan. Kala sonnaajo muyninɗo boobo gorko. Fa banatu tilkal mar'ati, haray ɓiɓɓe rewɓe on debbo muyninɗo, wa banatu fahliha, e ɓiɓɓe rewɓe modibbo on ɗon sonnaajo, ma tagaddama, ko ardi kon ɓe o heɓuno ɓen ado o muyninde o paykun, aw ta'akhkhara, ma ko ɓe o heɓoyi ɓen yeeso o muyningol kon kun paykun, ikhwatun lahu, woni siɓɓe kun paykun. Sonnaajo muynini boobo gorko. Tawa on sonnaajo no marno ɓiɓɓe rewɓe. Kun paykun hande kadi si kun janɗoyi, kun jombata ɓen ɓiɓɓe rewɓe, ɓen ɗo woni jaajiraaɓe makko. Si on sonnaajo, ɓaawo o muyni